Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo so subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka e laal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mboro saw hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa no pinirɗa alhamdulillah mi fini e dow jaam ko yettere Allah no fewi mi salmitimama debbo Pullo debbo Madara Halayɓe sikki ala ko salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder kamɓe bawol leydi Sénégal joguiɓe coftal Aissata e pellital kono kadi e jogade mumen temps mo ganduɗa mbiyen ko faaɗede mawde kono hatta ene jeeɓa en ene daara en en keɗo en jamma e ñalawma kadi ne duwo en mbi allahumma amin sikki ala ko wideɓe assalamu aleykum hono kala subaka waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hannde Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno gueɗe dawrugol kono kadi coftal ɓalli marché Sénégal Eswatini hanki arti e nder jandeji meɗen kewɗi hani e toɓɓe goɗɗe e manteɗe ne tawe e nder jande leydi Sénégal kono kadi eɗen gandi ko alarba caggal roɓino jayndeji ma en kaal eko yewti e gueɗe dawrugol noon tigui jaynde Les Échos udditidama ko noon nden ɗon jaynde ari ko e rapport annuel mo ganduɗa ko département d' état toon to dowlaji dentuɗi woni leydi Amérique ene wayno de en jaltinta e kala saaha e ngol lawol noon ɓe mbi ko on rapport de ene wayno jopima leydi men Sénégal ɗum noon koto banggue ko wiyete violation woni ha joni ɗeɗɗude ko yewti ko e foddeji e kam e hakkeji bani adama e on tuma noon ɓe mbi ha joni on ɗon délégation walla mbiyen on rapport ina wayno de ha joni joopi leydi Sénégal koto banggue wasde hokkude foddeji ɓeɓe ganduɗa kono dirteɓe hono LGBT woni ɓeɓe ganduɗa ɓe ko joomen indi ɗiɗi en manam debbati walla gorkati debbati en hani e debbati gorkati en kono kadi ha e toɓɓe goɗɗe nde oɗon département américain ɗum woni ko jopiri leydi men Sénégal honno mbiruno ɗen ala jayde nde artani ko yewti ko e marché Sénégal mo ganduɗa ko Eswatini ɓe kolliti wonde de Aliou Cissé e wonɓe muɗum oɗo saaha hannde ko gacce keeɓi ɗumen hanki toon to Thiès jayde l'évidence nden ɗon ari koye meeting ɗum koto banggue politique toon to Podor ɓe mbi ene wayno ko cas présidentiel woni tan wondi mawɗo leydi ndi oɗo saaha hannde de kolliti doole mumen toon to Podor ha tengti e wuuro Moussa Sow moɓe mbi ko force tranquille toon to wuuro wiyetego Walalde Le Témoin nden ɗon ne arti e ko yutti e gueɗe fuutankoɓe e to banggue dawrugol hani e ɗamaw ko mbi hono cri du cœur manam tan de woni bojji ɓerde wonande sukaɓe fuutankoɓe to ganduɗa kay ko sukaɓe moɓe mbi ko titre foncier e président de la république ɓe mbaɗi ko namdal beele ene woodi koɓe mbi Fouta Tampi ko ɓe mbi ko est ce que Fouta Tampi vraiment manam beele de Fouta Tampi gonga e gonga ɗe namde noon jabuji muɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde saabu ɓe garti e ko yutti e ngakkere laabi e ngakkere hôpitaux ji hani e ngakkere ndiyam labɗam e kuɓɓam woni courant on ɗon hani e toɓɓe kewɗe kam e ngakkere golle foof de ne tawe e nder ɗon jayde witende Le Témoin Vox Populi rewi hen nden ɗon jayde ari ko yewti ha joni e gueɗe dawrugol kono tan ko dawrugol ɓañgol ko to banggue ñawore ɓe mbi ene wayno ha joni ko conséquence manam ko yewti ha joni e battane e seppoji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗin ɗo e leydi meɗen Sénégal ha joni de ene jokki e ko yewti alhaali Ousmane Sonko saabu kay ko gardiɗo hono joguiɗo protocole makko kañum de nototo hannde toon to dik on ɗon wiyete ene wayno ko Djiby Gueye Ndiaye on maw namde ko yewti e manifestation ngaji ɗi ganduɗa mbaɗino ñande jeetati lewru mars toon to damar galle Ousmane Sonko tawi ko kanko yamirno ɗin ɗon seppoji kono ɗum e nder nden ɗon jayde ne tawe hen hitande hannde ina wayno ko timmi ko Sénégal heɓno neɗɗo gadiɗo wasde fitande muɗum e o boros coronavirus on wonno ko Pape Diouf menoɗo wonde président toon to leydi toon to ganduɗa ko woni club de football biteɗo Marseille yo Allah yurmo yafumo jayde l'observateur ko dawri nden ɗon ne arti e ɗin seppoji ɗi ganduɗa mbaɗino eɗo e leydi men Sénégal ha tengti toon to Diawɓe mbi ene wayno ko battane mawɗe de oɗo saaha hannde e caggal nde ɓe keeli walla ni nde ɓe duppi on ɗon brigade de gendarmerie gonɗo toon to Diawɓe ɗum jeeyi sababu noon gonɗon wuuro hannde ɓe mbi tan ko wuuro ngo ala loi manam ko saysayeɓe ina toon kadi yeeyoɓe ɗanade hani e baban kamɓe yuman galleji en ɓe ganduɗa kay hannde e cuusa yaltude jamma e on tuma noon kanko maire wuuro ngo hono Moussa Diawo o arti gonɗinde on ɗon alhaali o wi de jeeyi on sababu hannde ko wuuro ngo wasde jogade hono commissariat ɓe ganduɗa kay ko fonnoɓe jogade tambinoɓe ndenka on ɗon nokku tawi noon rewɗa ɗon ko ɓen sukaɓe mettinnoɓe ha duppi kono kadi keeli on ɗon nokku joguinoɗo ndenka gonɗon wuuro Rewmi Quotidien nden ɗon ari ko yewti e losko manam ɓe ganduɗa kay koɓe ko wiyeteɓe hono troisiéme âge en ɓe ganduɗa kay ko mawɓe ɓe duuɓi capanɗe jeegom fayi dow ɗum ɗon noon on gonɗon losko Aissata ne wayno ina moña ɓerde no fewi saabu mawɗo mo ganduɗa ko duuɓi capanɗe jeegom e joyyi wonko fonno wajji ɗum oɗo saaha ko wona ina wayno wadde drogue manam hutorade
udditade on ɗon drogue ɓe mbiɗi on ɗon rapport holliti wonde ɓurɓe wawde wadde drogué ɗo e nder leydi men Sénégal ne wayno ɓen ɗon ko mawɓe mbi duuɓi 95 fayi dow ngol cimtol jayngol noon ina tawe e hello tati e nde jayde Rewmi Quotidien. Dakar Times nden ɗon ne arti ko yewti e mayɗele walla mbiyene warnguji tawi ko civil en woni jambureɓe toon to leydi wiyetedi Mali e on tuma noon fedde gotago windere nde woni loni jopima armée leydi française e on ɗon mo ganduɗa kay koko wiyete ha joni on ɗon mission mabɓe moɓe jogui to banggue ko wiyete hono Barkhane woni konen koɓe leydi France ɓe eɗen gandi gueɗɗe no jaruno ko ɓen ɗon de tuma e warngu civil en yonɓe saaha nde ɓe juppuno e mabɓe ko wiyete ko e kuure e condi ɗum ko toon to rewo leydi Mali. Jeyde an Le Soleil nden ɗon ne ari ko yewti ko e cellal balli kono kadi o mo ganduɗa ko professeur Didier Raoult eɗen gandi oɗo dummuno kala omo ɗo e leydi men Sénégal kanko de arti ko yewti ha joni e banggue gueɗɗe ganduɗa ɗe kay ko jogogal walla ni e habtade o mboros coronavirus o suutiɗi konguɗo wi wonde ko Sénégal de no wayno ɓami pelliɗi ɗi ganduɗa ɗe kay ko mantiniɗi no fewi hakko ɗum je sababu leydi men heeɓi folde on mboros coronavirus e on tuma noon o yilloyima toon to palais de la République o yidiri e hoye leydi ndi Macky Sall ko toon de no wayno o segana oɗo galang moɓe mbi o waɗama élevé to banggue hono rang de commandement walla ni ha joni de commandeur de l'ordre national de Lyon ɗum ɗon woni ko sindana tigui e becce makko no jiruɗon ni e ngal natal hakkude makko hoore leydi ndi Macky Sall ɗin konguɗi jajine tawe e hello nayyi e nde jayne guendire Le Soleil jayde stade uddata damal nden ɗon ne arti e kabaru mo ganduɗa mbiɗen hannde ɓuuri jojjude ko yewti e 6e camet dernière journée koko fate banggue éliminatoire kan Cameroun 2021 dirtanaɗo ha 2022 ɓe mbi tan ko baroɗ leydi men Sénégal de ene wayno de daɗi e mayanɗe mumen sababu o noon ko petit poussé mo ganduɗa ko Eswatini kañum de waɗi ɓe tenir en échec noɓe mbiri e on tuma noon baro teddungal ɗe leydi Sénégal hanki ko gacce mawɗe kocci toon to stade mo ganduɗa o kay ko stade Lat Dior mbo Thiès kono de ɗen gacce ne mbawno ɗon ɓurde saabu Cheikhou Kouyaté faabima bandiraɓe noɓe mbiri faabima baroɗe tigui e on tuma Sadio Mané arti wiide ne wayno de won gueɗɗe ganduɗa ɗe kayne poti ɓuccede équipe guendijo ko adi eɓe natana ko yuti éliminatoire mondial 2022 kando waɗe toon to Qatar e on tum noon Aliou Cissé arti e on ɗon systéme mo ganduɗa hannde ne addi polémique woni 3-5-2 ɗin konguɗi jajjine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde stade quotidien noon tigui Amadou Moussa haɗen wirtade tan ma en dutto e journuji ɗiɗi woni jayde Le Soleil e jayde stade saabu Didier Raoult ko waɗana ɗo Sénégal ko ko France o fonno waɗanede ɗum saabu komo ganduɗa haremo ko ƴewtidama e oɗo rafi mo ganduɗa kañum woni coronavirus kono noon ko calanaɗo ɗum leydi makko ko wiyete neɗɗo wonata nelaɗo ɗo hoɗi ɗo ko ɗum noon ko rutta ko ɗum ko ganduɗa walla ko totta oɗo médaille ko ɗum ɗon ne koko ganduɗa ete ina yonne saabu kanko traitement makko Sénégal ko hen yowti surtout aɗa andi kankone ko scientifique machallah ko ɗo e leydi Sénégal o jibina ɗum ko faaro leydi men Sénégal no mbiɗa ni joni c'est vrai wonko yamirno walla wonko yiino e on tuma leydi to jiiɓe o leydi to mawni e to jeeyato woni France ha tigi toon to Marseille ɓen ɗon ne wayno kormaki ɗum ha ko ɗum jeeyi sababu ni luure kongi joli hakkude makko e scientifique uji goɗɗi ɗi kono ɗo e Sénégal ko yamirno ko e ko yiino ko ɗum Sénégal naaɓe jii ɗum te kadi en jii résultat mantiɗo wadde eɗen mbawi wiide hannde o waɗama accueillir comme no mbiyatni to banggue ɗeɗo ɗum ɗon noon kankone kadi aussi o heeɓi hen fartangue mawɗo so sindanedemo oɗo galang mo ganduɗa ko ordre national de Lyon noon tigui Aliou Cissé ne kankone o yiyane calcul makko ne wawi wiye no fewi ay saɗa mi sikki en kaali hanki mbiɗen wonde ko systéme 3-5-2 on systéme leydi men Sénégal jeeya ɗum ganduɗen ko systéme gadantejo woni 3 no 4 3-3 par ce que joɗi ko joueur de couloir hanki sa daari aussi Abdoulaye Sima mo ganduɗa ko jeune joueur jawɗo no fewi kadi ko joueur mo couloir donc ɓen ɗiɗo so tawi ɓittama kañum mo ganduɗa ko Mbaye Diagne joueur ɗi ganduɗa ɗi ko ɓittaɓe hakkude défenseur yu wawa yaade ɗum tagi on systéme en mbi noon équipe o wonno koye test Aliou Cissé ko ɗum wi contre Congo et contre Eswatini donc test ɗe ene moƴƴi ene test en andantuma ko moƴƴi en addanma kadi aussi ko fewani donc o faami test ɗe kam vraiment oɗo systéme ko poɗɗo asede ubbe caggal wuuro par ce que so wattama réutilisé en tout cas moƴƴani e leydi ndi kadi so tawi a ronki gagnade contre les petits poussés Messi Kansar wawi gagnade contre l'Algérie contre Cameroun contre ganduɗa ko woni Côte d'Ivoire noon tigui Amadou Moussa mataw mo wattu hen hakkille garen e dawrugol no alarba foof e roɓɓindu jayndeli moɗon ɗum ɗon noon hande gareten tan koye multipartisme woni parti ji politique ganduɗa nana jibine ñande foof e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon Amadou nani fudde e nder leydi meɗen guila 1972 guila 1974 darnaɗo e leydi meɗen Sénégal wiya
belaɗo fof ne wawi darnude parti muɗum kono noon nde fuɗɗi nde woni hitande 1981 ɗum noon nde Abdou Diouf ƴetti laamu leydi meɗen Sénégal kono Amadou Moussa sa ƴewtidama parti ji nani puɗɗi hewde nde maître Abdoulaye Wade jooɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal fayi joni ne wawi wiyede e lebbi joyi Amadou Sénégal konti ko timmi parti ji sappo e tati ɗi ganduɗa ɓeyditima ne wiye ne wawi wiyede Sénégal oɗo saaha joni ko timmi parti ji temedde tati nane nder leydi meɗen Sénégal Amadou Moussa te hewɓe hannde so namnama parti ji ɗi gandi ɗi so limi hen 5 walla limi hen 6 Amadou Moussa wirtota ko ɗon temed tati e sappo e goho pour être précis vraiment e nder leydi Sénégal ko hunde ganduɗa nde ne hawni e leydi witende ko démocratie saabu eɗen gandi enen ñembeten ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe hannde ko limitaire to banggue démocratie e nder windere nde sen dokki yeru ko wayno dowlaji dentuɗi hannde leydi witende ɓurde jogade démocratie to banggue en tout cas droit de vote e ko nandi hen ndi waɗi ko parti ɗiɗi vraiment ko parti républicain et parti démocrate en donc leydi ganduɗa ndi waɗi ko million ngaji temedde bani adama en ko 2 parti jogui ɗum ɗon noon ene ɗeeɓi hawnade leydi ganduɗa ndi ko 16 millions d'habitants kañum ne yaara e temed tati e sappo e goho parti so tawi ko leydi France woni toon ko 3 partis par exemple ko gauche droite e wonde centre no mbiyata donc leydi ganduɗa ndi kañum ne jogui capanɗe walla mbiye ne jogui million ngaji capanɗe te Sénégal jogui ko sappo e jeegom millions d'habitants ɗum ɗon noon ene ɗeeɓi hawnade seeɗa Aissata ɗum ɗon foof noon sa daari ɗum hannde ko ɓe ƴetti politique ɓe mbaɗi ɗum ko wiyete ko meccal ngal ganduɗa ala limite kalpinde subaka Aissata Ndiaye so dañi bonum gorko e wonde esum ndewi caggal mum tan wiye mi dañi yimɓe on tuma waɗa créé partam e on tuma noon kadi ɗum ɗon foof jibinte Aissata caggal muɗum ko so tawi neɗɗo wone parti walla wone pouvoir heɓani yiita e hoore muɗum e on tuma yalta banggue bero wiya hankkadini ina waɗa créé parti muɗum pour wawa hebtinede janggo e jaam wiye mboɗo jogui doole mi wawa hokkede ko jimmi ko temed tati e capanɗe hono temed tati e sappo e goho parti ɗiɗo manam ɗi kalɗen ɗo ɗi sa daari ko jogui hen doole ko ganduɗa ne wawi yaade sumgoji ɓuurani parti ji 4 Aissata donc yonti vraiment laamu ngu yurinto ɗum janggo e jaam en jiiɗo en ko wiyete systéme parrainage ɗum ɗon koto banggue sumgoji kono est ce que kadi aussi neɗɗo fotani ɓe potani ƴewde ko wiyete koye loi ji nder ɗi woni règlement intérieur holko neɗɗo dañata to banggue kewendi ko honno mbaɗi parrainage ni ha wawa dañde parti muɗum vraiment par ce que ɗum ɗo hande o pour mbaɗa créé parti ni koma ñuhinɗa inde koma ñuhinɗa en tout cas inde nde mbawɗa ha joni hollirde ministère donc ɗum ɗon vraiment ko ɗum caɗele mawɗe wonande leydi men Sénégal hande noon tigui Amadou Moussa aɗa andi hande so ko way noon so ƴewtindama e leyɗele walla leydi wande no nder leydi meɗen Sénégal koko ganduɗa Amadou hande sa ƴewtidima mo wonani politique foof hettetaki Amadou a ƴewat neɗɗo ƴette itte place adde waɗe ministre walla ko way noon wiye yo yiilo base politique Amadou ande hande oɗon yaltine oɗon gouvernement kañumne wiya darnata ko parti politique déjà wonɓe ganduɗa kañumen gandal mumen fayani toon yiilade parti politique walla wadde mobilise yimɓe wonɓe ganduɗa ko ngal banggal wawri kono noon so neɗɗo wiyama sa jooɗima ma jiiloɗa yimɓe walla ma mbaɗani oɗon ɗo hakkille mukko foti ɓuuri sohlede ɗo woni no watta ha banggal gartam woni développement leydi meɗen yaara yesso wonɓe ganduɗa technocrate en hande kamɓe fo ɓe gonti politicien ji saabi ɗum ɓe defa koye nder ɗum ɗo landa mo ganduɗa ɓe noddanoma hen ɓe mbaɗa ministre walla ko way noon hande ɓe joguima parti ji mabɓe politique Amadou ɗum ɗon foof mouvement ji ɗi limtaka hen saabu Sénégal mouvement ji ɗi Aissata Ndiaye ummima darnata ko mouvement muɗum Amadou Moussa ummima darna mouvement muɗum mouvement ji ne mbayno leydi Sénégal ɗiɗon mouvement ji jaaha ha jibina parti e ko way noon te koko ganduɗa yete hande won ɗiɗon miijoji ɓurno sohlede kono noon so tawi kadi leydi haɗema hettede ma jogoɗa parti politique walla ma jogoɗa mouvement mo ganduɗa ko politique Amadou Moussa walla hay so tawi an hay goto ala caggal ma a yalti aɗa haala wiyete ko moni o soɓe gummima e moni o wiye e jaam holli yimɓe ɓe o wondi walla wiye kaari gembimo walla kaari woni caggal makko aɗa andi ɗum ɗon foof koko ganduɗa addata ko jiɓore te moni fof hande ne wawi jogade miijo muɗum ne wawi addude ɗum ko ganduɗa kañum woni yiyete haqqillatangal ganduɗa ko ine wawi nawrude leydi ndi yesso tawa ine hette kono noon haade neɗɗo hettede tan ma jogo parti politique walla mouvement Amadou Moussa ko ɗum heewi addude ko way donc a faami probléme o ko ɗum systéme o koto banggue systéme leydi ndi no liggorto ni c'est à dire so tawi a jogaki caggal a jogaki base no mbiyata ene wayno an ne wayno a contani e leydi ndi ko mbawɗa wonde foof a haali to ñon technocrate en a haali woɓɓe en jiiɗo mouvement ji ɗi ganduɗa ɗi ko tawi ko seeɗa men darnit ɗumen en jiiɗo mouvement ji tawi ko avocat ji darnit ɗumen en jiiɗo mouvement ji tawi ko société civile en darnit ɗumen au début ɓe mbiyatma ko ɗum apolitique kono sa daari goɗɗi tati nayyi tan jomum naate
politique waɗa déclaration wi mi yante parti kaari walla mi yante mouvement kaari fof noon komi mbiyata ko ene wayno ko mairorde yettade tan justement e inde landa politique o te ɗum ɗon e wayno so wayi noon Aissata Alay Saago systéme o yurnte no feewi no mbimi ni nane poɗɗo liggade o yo rokko liggo ko wawi wonde foof so yiiɗi o wona neɗɗo jahowo e laabi darta ɓaade o woni omo jogui hakkille omo jogui mbawka omo jogui gandal politique omo jogui gandal ɓamtare woto yurnete wonde omo jogui temedde neɗɗo caggal makko walla omo jogui temedde neɗɗo caggal makko walla omo jogui yimɓe ɗiɗo caggal makko ko golle makko sohla ko kanko sohla kono ɗo probléme o woni parti ji meɗen ɗi jomen ɗin parti ji ko kañum men gardine d' abord ko intérêt personnel ɓe ƴewani ko wiyete intérêt général noon tigui Amadou Moussa ma en gartoy hen gongol ha gartene financement ji parti politique ɗi holno yarata e nder leydi meɗen Sénégal ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon hokkude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Aissata Ndiaye noon ɓorni ɗum ko mawɗo création 550 37 59 ko 77